Jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Josar en garti hannde oɗo ñalawma alet hawri ko jeenayi lewru mars hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyi habruji moɗon ne e ɗemgal Pulaar ɗum noon ko meftande habruji hannde Amérique. Toon to Washington hono kanko gardiɗo congrès Mike Johnson e wayno continue addude ko wiyete proposition makko ko fate no ko mbiyata facture ɗum noon budget mo ganduɗa en ballo gouvernement Donald Trump continue liggade ɗum noon so tawi ɓe voti ko adi ñande 14 lewru mars ɗum noon e tugnade koɓe haali o wi wonde ko budget o waɗi ko gueɗe ɗe ganduɗa en ko gueɗe laaɓɗe kadi ala hen foof ko woni hen ko démocratique poti salade kono ene wayno tugnade kono kanko hakim jifri ko haali o wi wonde ko woni ko gueɗe ɓe mbaɗi hen ko gueɗe ɗe ganduɗa ene ɓe taaƴa haalisaji ɗi ganduɗa patunoɗi e ɗiɗo programme uji pour balloji miskineɓe e Amérique ɗum noon ɗum woni ko ene ɗamina hono kamɓe démocrate en maɓe calo oɗo bill walla oɗo proposition pour budget mo kanko Mike Johnson o yiɗi woote ko adi 14 lewru mars ɗum noon so oɗo budget votama ene wawi continde laamu ngu jogo ɗum ha ñande nogas lewru septembre ɗum noon woni o e wayno ko oɗo saaha joni ɓe jaɓɓodirani kamɓe démocrate en républicain ji kono kanko Donald Trump o windi e nder message makko e toon to Truth Social o wi wonde ko républicain ji yo gon neɗɗo goto kadi yo vote beele ne mbawa hawde hay démocrate en beele ne janten pour beele ne yettobiri makko o signen ɗum ɗo e Cincinnati hannde hono kanko JD Vance ɗum noon ko vice président mo États-Unis ɗum noon taw yiyama wonde omo wonduno e ɓiyi ko debbo jaarowo duuɓi tati omo yaha e nder eɓe jaaha promenade ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum yimɓe seppoɓe taw ko yimɓe ɓe ganduɗa en défendude ko fate guerre gonɗo toon to Ukraine o gaari kucciri e makko e gone wulludemo ɗum noon e wayno ko ɗiɗon gulani noon ko sibabude kanko JD Vance omo anda guila wonani vice président kanko hoore makko ko jiɗɗo wonde ko kala ko balle patuɗo e toon de Ukraine yo caale e kadi ene wayno ko teskirama aljuma o so ɓennuɗo kanko wonno gadduɗo dukoji jaabu ha wonti jaabodiral hakkude hono kanko président Vladimir Zelensky mo Ukraine e kanko Donald Trump ha wonti dukoji toon to Maison Blanche ɗum noon e wayno ko ɓeɗo hande seppannoɓe ko yimɓe ko américain ji kono noon ko yimɓe ganduɗa en walla ko yimɓe wonɓe pour wonde Ukraine no foti wallede ɗum noon kanko JD Vance ene wayno ɗiɗon gulaɗi nafimo ko hawre taw sécurité makko no woni ɗon habruji men hande toon to Amérique ɗum noon ko toon to Canada ene wayno ko voteji mabɓe bannoɗi ñalawma hande ene wayno ko jaltini résultat ji mum hono kanko biyeteɗo Mark Carney ko kanko gagni ɗin voteji pour ardade parti libéral ɗum noon o lamtoto ko hono Justin Trudeau siftindon tan ko Justin Trudeau e nder communiqué mo waɗi hanki haali wi wonde ko ene wayno ko hankkadi kañum hoore mum oppi laamu so voteji ɗi mbaɗi hande ɗum noon e wayno ko kanko Carney sibabude o ƴeftedemo yo ardu parti libéral ko kanko jogori kadi wontude premier ministre toon to Canada e nder konguɗi ƴefti noon kanko Mark Carney e sifti noon tan kanko woni heere makko ko karalla ko fate en ngaalu ko fate banque uji o huccini konguɗi tiɗɗi e Donald Trump donc caggal nde ƴefti konngol kanko Mark Carney donc gagniɗo woteji toon to Canada pour lomtade hono Justin Trudeau to parti libéral o wi wonde ko ene wayno ko yimɓe ɓe gandu hono Donald Trump mo États-Unis ene wayno nana fawi mabɓe kamɓe Canada ɗum noon ko wiyata tarif ɗeɗo gueɗe noon ko ganduɗa ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko o jogorani jaɓde ɗum ɗon par ce que Donald Trump yiɗi ko contrôle de gurdam mabɓe kamɓe Canada naɓe contrôle de kala koɓe pewnata toon contrôle de kala koɓe jogui e ɗum noon e ko hunde nde ganduɗa en fawde junggo mum walla fawde pression ngaji e famille Canada naɓe ɗum noon ko hunde nde o jaɓata ɗum noon ko firti tan wonde ko kanko Mark Carney o wi tan ko e faamu mum makko firti wonde ko Donald Trump e gueɗe mum ɗe waɗaɗa ene pour dominde kala business aji kala gurdam Canada ɗum ko hunde nde kamɓe Canada naɓe jogorani jabde firti tan wonde ko kanko cuɓaɗo yo ardu parti libéral o e kadi ko gontowo premier ministre toon to Canada ko même langage o jogori continde langage mo Justin Trudeau joguino pour ko wiide wonde ko kala ko Amérique waɗi Canada ma wattu la même chose donc ɗum woni ko anda oɗo saaha joni donc andaka taw holde kamɓe toon to Canada ɓe jogori wadde woteji noon pour ƴeftude holgono premier ministre siftindon tan ko kanko Justin Trudeau ko kanko ardino parti libéral ɗum noon ko guila hitande ujunnaje ɗiɗi e 15 e ko kanko kadi wonno premier ministre toon to Canada donc wawi wonde fof ene wayno woteji ɗi gasi toon to Canada ko kanko biyeteɗo Mark Carney ko kanko suɓa yo ardu parti libéral mo Canada bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jo sar cekkitorɗen habrude men koko fate korka
ko siftindan tan hande dimanche ko ene wayni ko tout change ga États-Unis ɗum noon wonande fayiɓe calendrier mo juma western encore ko siftindon donc altine janggo ene wayni ko kejjari foti dartade ko 6h44 parce que 6h44 kejjari foti dartade ñande talata ko 6h43 donc noon yarata ñande alarba wonata 6h40 ko fati kumtari noon ene wayni ko donc kumtari altine wonata ko 7h41 minutes talata wona 7h42 yara noon ñande fof no ɓeydo may garto e ñalawmaji garoji ɗi henna kadi so tawi won habruji joguiɗen ko fati kora bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare habruji men e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi ɗum no yemba Allah jaam ha janggo kadi on jarama.